Inspector Marigo. Duro. Inspector Marigo. Duro. Inspector Marigo. Inspector Marigo. Duro. Maaleykum salaam. Gerte he. Onon kam son naata galle jom galle on calmintaa. Gebe, he. Viens. Viens. Ankam daro. Minadani ma gede mbi. Adani indama. Gede. Kan nedam kat hilam. Anani. An wadani interview o galle. Way o fami wadde interview kallam. Anani de. Pour nyana wonde hoto be akkudo. Wuri jiddi ar andi bir andi. Ey, nadani kay. Dum tay ngop mami nada. Mi halante tam pour anka nyana wonde. Ay ko waynade. Wana obligation de. Obligation. Après min lejjidu min jewtu anani wopo en hakkile ko mbiman ko wopo en hakkile ko mbiman ko ndaram seede de gita jam mayam haydara espèce de marigo bandiraɓe wiyoɓe mbimi hay wimami onon fulɓe ko onon dembi ko cellal woni afungalu mo sellani wawana kono mo selli de ala koron kani jiddo ngal ɗon cellal duumi ngal yo jol yetto mbuure nder ngal ɗon legal bitengal Espagne ma taw toon ɓen laaɓaɓe oɗon fannu gandal kal ko humpi on jahli on jeehe nder oɗon alquranel karima on gorko golloraki goɗɗum sona nden deftere Allah nde ya laaɓaɗo ɗiɗon fantuji gandal jabanaɗo duwaw kono kay malaɗo woni no hannit ni ceerno Bocar Diallo ndin gandi sellude on gorko malaɗo woni yettu mburo so tawi ka debbo walla gorko ala fof détail hani kono te ɓesgugaru yettumo joni te mbiya alhamdulillahi jiya afuma e juuɗe ma so tawi ka gorko aɗa gonde caɗele gorago yettumo ɗum ma gasana laaɓa onon di joguiɓe probléme financier finoɓe ndawa jeeri ndawa walo kono kay jiita hay hunde yettumo loto ɓanduma no hannit ni kalko gummaniɗa Allah waɗa hen newuya guite leydi kunure kaji taw hunuko ala ko wayma onon de yiɗɓe ɗannade ngala kayitaje ko ɗon dewo yawiri visa on e nawo e jungo makko fannuji ne kewi taw ko listara duwuji labtude ko wire oɗon fannu ruhya omo laaɓa ɗum kanko ceerno Bocar Diallo mbuura legal bitengal Espagne to Allah wela fo waɗe gandal muma ceerno Bocar Diallo ko geno feccane ɗum ngal gandal Inspector Marigo. Duro. Subanga yidi yomi karto. Kolam hada wayno. Subanga yidi yomi karto. Itorigo. Kolam hada wayno. Katemma. Yes, sir.
alhamdulillahi rabbil alamin dokare moɗo ñaan yaada hirande kirtoɗe Vitorigo addo hirande kirtoɗen he Igo a soodi hirande walla soran taw hirande a dañi karaw mbar kala o waɗi limon ay père ni na njeew tan quoi enen ɗiɗo haal discussion sérieuse mane ka jiɗɗo res entre père et fils yewtere famille yewtere famille yiɗi jewtan hande yewtere famille taw ko yewtere famille kam wommi ito drapeau na drapeau kam so haɓɓama tan yewtere leegal foti yewtede d'accord yewtere famille kam natti wonde affaire drapeau ay heɗomi père eyyi ay an to gonɗa ɗo cikkata ka président de la république walla ni loin de là mi woɗɗani toon o saaha kam mi woɗɗani toon cikkata tu es le président de comment dire union africaine mi ɓallima toon ñan ka chef du quartier ayaw kadi ko wona ɗum ko père est ce que aɗani ko an tahi yimɓe ne mbiya min komi kangal holo an ala mi hanginanima de père bêtise aji mbattaɗi e leegal ngal ɗo mbawirtaji certificat domicile hay so neɗɗo ari ɗo ni yelo certificat domicile capannayyi certificat domicile waɗirte mais an mbaɗi tan ko 400 temen ɓe wotanani kamɓe ɓen jeeyami certificat domicile temen nayyi way votanɓe kamɓe kay saaha bo mbaɗa rokkaɓe gratuit voilà voilà ko kalanmi ko eyyi wona ɗum woni gouverné neɗɗo sa Allah ardinima e nokku poɗɗa wadde yimɓe nokku ɓe fof ko ɓesgu ma votanɗoma ema votananimo kono wona hunde ara ɗo hay ballal so ari ɗo ko wonde ɓe maɓe tan keɓata fawa ɗum hol toon ballal kam ko pour joom zengueji koye jayba ma yalti kalis o yalti walla totteɗa ko pour yatoto yimɓe leegal ngal leegal ngal no heewi terrasse uji min joom terrasse uji woni momi totta kala mbaɗɗo kuule kay jogui ko ñamɗa mbaɗɗo kuule kay jogui ko ñaami d' accord ɗum fof waɗi noon mi haalnima il faut que tu arrêtes il faut que tu arrêtes sa aritani ma waɗ ɗum ma nimsidde père jam tan ko Allah laminan noon eyyi kono kadi ko Allah foolat ay ko mbatta ko ɗo a dañani hen Allah a dañani hen nulaɗo min cikkumi ni min cikkumi ni Allah tottirma quartier o ko ñande yow malhiyama wawma wadde dibi eyyi ko tay yew ko mbatta ko min jeunesse o yaadayam jeunesse o jiide kam jeunesse en parlant de jeunesse est ce que ɗanndi ko jeunesse woni avenir leydi ɗum tahi noon gandumi min mam dañ carriére ngo wuuro est ce que aɗa anndi jeunesse so rewi laawol leydi rewa laawol ɗum tahi leegalam rewi laawol holto pawɗa mbiya sukaaɓe mbaɗaɓe autorisé agression mi nani ɗum mi nani maɗa haal ɗum ko jeunesse jeunesse no foti waɗde agresse so natti so mawni tan nattat kadi ko wona ɗum ko baabiraɗo kellifaɗo poɗɗunoma a hulana hersani yawone nder rewɓe catoma no poɓɓanma aɗa waɗa lembal komin inira so Oumar Mbow so ari kay mi ummomi daro hirgin sa ala lugo kotijo ma dillin aɗa weɗo tan ñenen mi foti tan no ɓeerono komin inira ay gacce bara noon nder natti familde ta même pas honte o gacce gueƴiramma foof ƴew ñalato ko jama wadde wasi koye julde an keɓa ɗo aɗa waɗa yirjeɗi ko donimi ko teddi kala ko sukaɓe jiiɗi mi wondate mabɓe anani leçon de moral uji ma ɗi noon Victorigo yoni eyyi
tout cas j'ai pas regretté mo la regret ko tax mi watnani mo ala jom tan ennemi bamma kam sa votani ɗum woni ala jom ndax kala ko mbawmi hebde enen ndendi kala ko mbawmi wasde ko an haaɗi kam sa votnani kam ko usana kam samel noon wiyomi safratama min wotantama père yoni wotantama par ce que an ka ennemi quartier o Vitorigo jiɗɗa ko bonnude quartier o aɗa bonna jeunesse o et je te laissera pas faire yoni mbimami haala ma heewi leçon de moral uji ma heewi andal ñande cemorɗa fof ko min mbatta attaque ñande cemorɗa fof min mbatta attaque yoni noon wondama ɗum rokkude je te laisserai pas faire je te l'ai dit e ko mbimami ko mami waɗ ɗum par ce que an sa aritaka mi wiyanama leegal ngal mais ko leydi ndi bonnata way ya to beleɗa merde a tampini kam hoto wiidam e dara way yow espèce de marigo so ngumoɗa leleyɗa suudu Marigo. ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi joguiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen